calminii on, musidɓe tedduɓe heɗiiɓe. Mi artii ɗo hannde kadi min Cheikh Oumar Sall ngam yiɗde jokkande en jeewte men ɗe mbaɗeten ko faati e pulaagu, firti ko ko faati e saatorde ɗemngal Pulaar. En kaaliino e binndanɗe jawtuɗe wonde hannde nde so tawii saatorde ɗemngal Pulaar ena dañoo, mbiɗen so a arii haa Madina Gunaas, darto ɗoon. Nde tawnoo kinɗe Pulaar no potirnoo e pulfule mum no potirnoo ena ndañee ɗoon hannde. Wonaa ɗemngal ngal tan, hay pulaagu ngu, firti hay pinal fulɓe, walla mbiyen culture, so en kaalii français, so en kaalii portugais mbiyen cultura, enen mbiɗen pinal, hay ɗum hannde ko ɗo Madina ɗo tan dañotoo. Wonaa ɗemngal ngal tan, wuro ngo ango alɗi e pine fulɓe no potirnoo. En kaaliino gila e kaɓorɗe ko wayno teeraŋ, ko mbiyeten jammbere, en kaaliino gila e yaade e ko nanndi heen. Hannde nde, winndannde men regata kadi haa hannde ko e inɗe gollirɗe, inɗe gollirɗe e paandale inɗe. Eɗen njaha e konngɗi biyeteeɗi caggal, eɗen njaha e konngɗi biyeteeɗi ikkaade walla ikkinde, eɗen njaha e konngɗi biyeteeɗi seŋaade walla ɗisaade, eɗen njaha e konngɗi biyeteeɗi fettude walla latde, hono larde, kaari latii kam, o fettii kam. Eɗen njaha kadi haa hannde e ko wiyetee ko hono yerŋu, ɗum woni deƴƴu walla fanku. Ko e ɗee ɗoo doge woni ko njaheten hannde. Eɗen ngaddoroo caggal, so en ngarii to pulfulal fuutanke, so en mbiima caggal, firti ko ɓaawo wonande oo ɗoo kay mo ngannduɗaa ko gaaɓunke. O faami ɗoon wonde mbiɗaa ko ɓaawo. Ɓaade kay a wi'i caggal, o faami ɗoon ko ɓaawo. Pirtirten ɗum mbiyeten to pulal gaaɓu ko ɓaawo. Kono caggal ngal e hoore muɗum, so a ruttii ɗum e Pulaar, hono pulfulal gaaɓunke, caggal ngal firtata ko ƴonngo, walla mbiyaa les balaɓe ɗo. So woni ko gelooɗi firtata ko, walla gelooɗi, walla ko wayno nayi firtata ko ƴonngo. Ɓe mbiima caggal, ɗum woni neɗɗo ƴukkiniiɗo seeɗa. Ɓe mbiima kaari na jogii caggal, ɗum woni neɗɗo ƴukkiniiɗo seeɗa. E dow noon, caggal ngal to pulfulal fuutankooɓe, fuutanke, mbiɗen firti ko ɓaawo, hono no gaaɓunke faamirta ɗum, ɓaawo. So en njahii to pulfulal ikkaade, hol ko wiyetee ikkaade? Ko iwde, walla ikkinde, woni ittude. Ɗo pulfulal gaaɓunke wii ikkaade, ikko, ko yaa dir, yaa iw ɗo ngonnoɗaa ɗo, yaa sostu. Ɗum woni ikko. Ikkaade firti nden ko dirde, ko daaƴaade. To ikkaade to banngal pulfulal mbiɗen gaaɓunke. Kono ikko haa mo nganndanɗaa hoore ma faami ko pulfulal fuutanke, so a wii mo ikko, o ronkat faamde hol ko njiɗɗaa wiide. Ɗoon kamɓe mbiyata ɓe ɗoon ko dir, dir walla abbo, woni abbo yeeso gonɗo ma o, walla dir, yaa ɓos seeɗa. Ikko, ƴeento haala fulɓe Fuuta, pulal Fuuta Jalo, ɗo ikku ɗo, ikku, ikko, ɗo pulfulal fuutanke wii ɗoon dir, pulfulal Fuuta Jalo wiyata ɗoon ko potto. Potto, ɗum woni dir, ɗum woni ikko, ɗum woni ɓos. A faami? Ɗum woni sottu ɗo ngonnoɗaa ɗo, ɗum haa hannde dir, ɓos seeɗa, ngiwaa ɗo ngonnoɗaa ɗo. Ko nii nganndirten ndakata Pulaar men ena alɗi no feewi, si en njaɓii kay janngude, si en njaɓii kay yiilaade, si en njaɓii kay faamde pulfule ɗemngal men. Haten mbi tan Pulaar ko gootum, ko goonga ko o gooto. Kono kala nokku, mbiyen zone walla zone, kala nokku ene heertoro huunde e pulfule ɗe nganndanɗaa hoore ma, Fulɓe wonɓe e nokkuuji goɗɗi ɗi ngalaa ɗiin. Holko takata ɗum? Takata ɗum alaa e sago kala mo kodduɗaa, wooda ko ngegguɗaa e makko, wooda ko o eggi e ma. Pulfule ɗe eɗe ceertato inɗe no feewi, no feewi, haa nganndanɗaa hoore ma, taw hay huunde ni alaa addata maande nde nganndanɗaa hoore ma ene addana goɗɗo o faamde ko o haalata ko. Sen mbii jooni, en ngarii e innde ko wiyetee ko faabru. So a teskiima to inɗe to mbiimi, wonaa to ɗemngal to, pulfule to inɗe, to banngal inɗe to, pulfulal gaaɓunke ena ɓuri ɓadaade, ɓadondirde e pulfulal fuutanke to banngal mbiɗen inɗe. Ƴeewen tan, sen mbii faabru. Pulfulal Fuuta Jallo, e Fuuta Tooro e pulfulal Gaaɓu fof renndi ɗoon. Faabru ko faabru. Kono so en njahii to pulfulal Fuuta Jallo, ɓe mbiyata ko totiiru. Ɓe mbiyat ma ko totiiru. Totiiru firti ko faabru. Ena weeyondiri no feewi. Ena weeyondiri no feewi. Kono sen ƴeewi, wonaa ɗo totiiru ɗo tan. Sen mbii fowru, pulfulal fuutanke e pulfulal gaaɓunke fof poti ɗoon. Fowru ko fowru. Kono sen njahii to pulfulal Fuuta Jallo, so a wii fowru ɓe nganndataa, ɓe mbiyan ma ko bonooru. Bonooru noon, so a addii ɗum e pulfulal gaaɓu walla e pulfulal fuutanke, a jogoraani yiitude. Ko ɗum saabi binndanɗe meɗen ɗe, sen njaɓii nande ɗe, sen njaɓii faamde muuyaango ngo, ma ɗum naf en no feewi, no feewi. Ngati en wonaa e seernude ngonɗen. Ngonɗen ko e faamnude wonde pulfule Pulaar ɗe fof ko e ɗemngal Pulaar, ɗe ɓeydi tan ko alɗinde, wayi tan kono lekki piinki ni. Piini ndi sikki alaa, ko adii fof e ndi ɓeydi njoorndam lekki ki. Alaa ko haali noon ko piini ndi jogori ɓesnude ko hono ɓiɓɓe ɓe. Ɗo ko wonnoo tan ko en ɗisno ɗo huunde. Ɓaade noon en ɗisno, njehen to ɗisgol. Njehen e konngol mbiyetengol seŋaade. Fuutanke so wiima seŋiima, firti ko ɗo gaaɓunke faamata wonde pulfulal gaaɓu faami wonde, gaaɓunke faami wonde ko ɗisiima. Yuwi. Eɗen mbaawi wiide kebbe ceŋiima e makko, walla giye ceŋiima e makko. Ɗum woni ɗisiima e wutte makko. Ɗum woni takkiima. Ɗum woni gaaɓun ko Pulaar, pulfulal gaaɓu faami takkiima ko nakkiima. E dow noon on takkiima, so en mbii takko, takkiima, so en nawti ɗum jooni e pulfulal Fuuta Jalo, takkiima, firti ko takko, firti ko sera. Hedde ko takkondir e huunde, koko huunde ngannduɗaa ko sera, ɓe mbii ma takko, takkito, takko ɗon, hedde ɗon, e ko nanndi heen. Pulaar ngal ena alɗi no feewi. Jooni noon njehen e ko mbiyeten ko fettude. Fettude nde to pulfulal fuutanke wii fettude. Fettude nde ɗo noon, so a wii tan neɗɗo fettu, fettu mo, walla fettu ɗum, pulfulal gaaɓu faamata mbiɗa ko ya tettu, ya tettu gaaɓu, pullo Fuuta wiyata, pulfulal Fuuta Jalo wiyata tettude. Ɗum woni ittude, woni ko manngoore mum, woni ko yilde mum, gile mum, woni ko jakatu, woni ko waawi wonde fof, ko tettude nde, ɗum woni ɓe mbiyata fetti, fettu, ittu, ittu ɓesnoore nde e leggal he, ittu, ɗum woni fettu. E nder noon, pulfulal fuutanke wii fettu o, koko gaaɓu, ko pulfulal gaaɓu faamata, gaaɓunke faamata wiide latde, lat mo, ɗum woni fettu mo, lara mbo, lar mbo e reedu, lar mbo e hoore, fettu mo e hoore, fettu mo e reedu. E ko nanndi heen, ɗemngal men E ngal alɗi no feewi. Cakkitoroɗen mbiɗen yerngu. Yeren firti ko deeƴre. So pulal gaaɓu wiima yeren firti ko deeƴre. Nden noon firti ko yerngu, firti ko deeƴ. Nden deeƴre noon haa hannde yerngu ena firto kadi deƴƴu. To pulfulal fuutanke. Mbiya neɗɗo o yerngu woni deƴƴu walla sukko. Deƴƴu, yerngu. On yerngu noon e on deƴƴu fof no potirno, so a nawti ɗum e pulal Fuuta Jaloo, so a wiyaani ɓe fanku, ɓe nganndata. Kamɓe mbiyata ko fanku. Fanku woni deƴƴu, fanku woni yerngu. Fanku woni uddu hunuko maaɗa. En njogoraani uddude kunule men, ngati njiɗɗen ko yo yimɓe paam holno ɗemngal men alɗiri. Eɗen njiɗi wiyde ɗo henna, hay gooto e men, enen Fulɓe, hay gooto e men hata yaw ko jogii e ganndal. Kono paamen noon, ganndal wonaa binndangal ngal tan alaa. Ganndal ena toon gannde paggitaaɗe, ena toon gannde tawaaɗe. Firti ko hay ngal ganndal binndangal, paamen ittaa ko e gannde tawaaɗe, kañum e humpito gannde paggitaaɗe. Hata jogo tan ganndal binnde, ƴeewra bannde wonde ko human binne. A juumi, ngati binndi ɗi ittaa ko e baɗe binnde. Firti ko hata en njaw, sabu neɗɗo teddirta sabaabu nde tan ko o anndi. Alaa, o teddirta ko ko o golliri e huunde nde o anndi nde. Firti ko hata en njaw hay huunde. Kaalen, mbinnden, ma yimɓe paam, ma yimɓe nan. Kala e men jaaɗo janngo, ma dañe kadi daraniiɓe leñol ngol, yarlitaniiɓe ɗemngal ngal, waawooɓe suuɗde golle ko puɗɗunoɗaa, suuɗde golle ɗe mbannoɗaa, waawooɓe kadi jokkude yaadu golle ɗe puɗɗunoɗaa. Ɗum noon, on njaaraama, en njowat ɗo kadi haa sahaa goɗɗo.